Bismillahi rahmani rahim. To banngal ndiwri ndi Allah haalani hoore mum e nder deftere mum teddunde nde woni Qur'anil Karim, ko ɗiɗo façon ŋaji 10. Al-ba'udatu woni ɓongu, Allah haali ɗum to simore Baqara. Al-ghurabu dutal, Allah haali ɗum to simore Ma'ida. Al-jaradu baɓɓatti, Allah haali ɗum to simore Al-Araf. An-nahlatu woni ñaaku, Allah haali ɗum to simore Nahli. As-salwa doobe, Allah haali ɗum to simore Baqara e simore Taha. An-namlatu korndollu, Allah haali ɗum to hono simore Namli. Al-hudhuda ndiwri hudhuda. Sondu hudhuda, Allah haali ɗum to simore Namli. Az-zubabu buubi, Allah haali ɗum to simore Hajju. Al-firash mbeɗon Allah, ɓe mbiya ndefton Allah. Allah haali ɗum to simore Qari'a. Al-ababila woni samba ala daade en. Allah haali ɗum to simore wiyetende Fiili. Ɗeɗo ndiwriji 10, Allah jangtima ɗum e nder Qur'anil Karim.